Jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare en garti hannde oɗo ñalawma talata capanɗe tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar puɗɗoɗen ko toon to États-Unis kadi ko ɓuuri hewde habaruji meɗen ko toon to États-Unis ma en jaa toon to campagne kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump ɗum noon ko ɓeeɗo ɗiɗi ɗaminani jogori wonde candidat ji ɓe républicain e démocrate en ɗum noon kanko Kamala Harris en wayno ñalli hannde ko toon to walla hiiri hannde ko toon to Atlanta ene heppa noon ha hannde hono kanko Kamala Harris andude holmo jogori suɓade pour yo won jaaɗiɗo makko mbiyata vice président habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Liban haare wonde hakkude oɗo saji Hezbollah e kamɓe Israël ma en jaa toon kadi toon to Iran en wayno habaruji jaltuɗi joni joni wonde kanko gartinoɗo mouvement Hamas biyeteɗo Ismail Haniyeh en wayno warama toon to subaka alarba toon to Iran ɗum noon ma en ƴeew kadi haalde détuji holno wardira ma en jaa toon to Mali ƴeewen kadi ko haalta toon sababu haareji gonɗi hakkude maɓɓe kamɓe malinaɓe e kamɓe kadi ɓeeɗo waɗ boniyankoɓe ma en dutto toon to Niger caggal mum cakkitorɗen toon to Venezuela ɗum noon ko sippoji gonɗi toon won mayɓe hen kadi ƴeewen holko leyɗele takkiɓe e leyɗele kadi international ko kaaliga ɗiɗo woteji bannoɗo ñande dimanche ɓinnuɗo taw ko kanko Maduro wiya gagni ɗum ɗon ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal mangare desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon mbiɗen ni toon to États-Unis haade men fuɗɗade habaruji d'abord koko fate weeyo cumu gongu to Californie oɗo saha joni ene wayno noɓe mbiri ni e nder yontere wotere tan sumi kene ɓuuro jaajendi Los Angeles ɗum noon ha hannde ene wayno ko kamɓe pompier ji ɗi ene kamɓe kadi yiɓe wallodira e mabɓe pour le moment cumu ngu koɓe ñifi hen wonani tawa ken wona 14% cumu ngu fof no wayi mawnude ɗum noon siftinde on tan ko kanko takkaɗo ko kanko waɗi nguɗon cumu oɗo saha joni ene wayno fawama gueɗe ɗe ganduɗa crime ko fate mbiyata arsenic ɗum noon no mbiri ni ko oto makko kañum jogino caɗele waɗi cumu o nangue o puusi oto en o puusi ɗum yani e ko wiyete caali ɗum woni sumi toon ɗum woni cumu ngu reeɓi ha kene wiye joni ne wayno ko hono muɗum meɗen yiyede toon to Californie habaruji men toon to États-Unis toon to Atlanta hannde hono kanko Kamala Harris ɗum noon ene wayno ko jogorɗo wonde ɗaminaɗo ne wona kañum hoore mum candidat mo banggue démocrate en pour wonde ƴewde wonde président mo États-Unis hannde wayno ko hiiri ko toon to Atlanta noon hirde makko toon to Atlanta o fotti toon e sénateur uji jeeyaɓe toon to Georgia o fotti toon kadi e yimɓe hewɓe surtout ko wayno Stacey Abrams en kadi ko ɓuuri ko teskirede e ko yimɓe ɓe fotti toon ɓe ko yimɓe ko sukaɓe donc ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko Kamala Harris oɗo saha joni mo continue ɓaajde beele ene yanta e campagne makko donc e nder haaluji ɗi o haali hen o siftini yimɓeɓe d' abord hol kanko wonno ligguey makko to fuɗɗiri guila wonani vice président o wi ɗum noon ko hunde nde wawi ñande foof wawde fondude ligguey makko walla expérience mo jogui e kanko Donald Trump yeeruji ɗi o rokki hen wayno ko so tawi haalama joni prix ji ɗin mbayi teddini kanko rewani e konngudi no fewi kalateɗi ko fate économiste en ko wayno inflation o rewi tan ko wiide wonde komo andi prix ji ɗin mbayi tidde no goto mabɓe wonɓe ɗo ɓe fof andirni ɗum noon ko so tawi o ari ñallawma ko gaduna ko ƴewde peeje fof no waɗi ha prix ji ɗi o sammin ɗum omo andi kadi ko fate en yimɓe natoɓe leydi ɓe en surtout en natoɓe tawi ngala kayitaji ɗum ɗon kadi so ari makko mo wawa won facture goto mo ganduɗa kam démocrate en e républicain ji en nandirno pour ne ciñi ɗumen wande ko Donald Trump wi républicain ji oto jaaɓa oɗon ngal ɗon nanodiral kanko so ari mo addu ngal ɗon nanodiral o signini ɗum watta ɗum loi ɗum ko pour wallude yimɓe toon to frontiére ucci o wi ɓuuri yidde kanko huccitande réglude ko gueɗe ɗe ganduɗa en holno yimɓe natoɓe ɓe en holno natirto en kadi wonɓe ɗo en ɓe holno dokkirte kayitaji e gueɗe ban noon e kadi ƴewde ni holko woni sababu yimɓe ne dogan leydi ko wona wiidenema ha frontiére uji donc o haali haala kew ko fate kadi gueɗe ɗe ganduɗa en o wi wonko waɗano ko ɓooyi surtout o haalanno ko fate laamu Donald Trump ɗeɗon gueɗe mbaɗama ko noon nafani leydi ndi o wi Donald Trump ene wayno ko yiiɗi ruttade koye oɗon programme surtout o haali programme projet 2025 o wi ɗum ɗeɗon gueɗe kadi o siftini yimɓeɓe ko
projet oɗon projet ma ittu liberté ji rewɓe ma ittu liberté ji sukaɓe ma o kadi ma wawni kañum hoore mum bonnude kala ko woni nanodiral gonginantagal ko fate département justice en jangde en e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon ne wayno ko ɗum woni o haali hen haala kewko kadi ko ɓuuri hewde tugnade haalaleyɓe ko kaali discours makko ene wayno ko wawani o huccoraki konguɗi ɗi ganduɗa yimɓeɓe pamata o huccori ko konguɗi taw ɗi ganduɗa kene kaale ñande foof taw wona yimɓe jangguɓe walla wona même yimɓe anduɓe économie wawde kadi wallude beele yimɓe surtout ko en sukaɓe beele en mbawa abbadema tugnade donc no hollirani en wayno ko yimɓe wonnoɓe tan en jii hen rewɓe e worɓe tubakoɓe e ɓalleɓe foof donc leydi ɗi fof ne gari toon pour jaɓɓadema donc ko hunde ha hande omona holla kanko Kamala Harris weltare mawde wonande parti démocrate en nde o funni yaltude nde noon wayno ko journaliste uji namdimomo ko fate est ce que suuɓima oɗo saaha joni hono ko gono vice président ene wayno ko o wi koye lawol woni mo suɓoto noon ene wayno ko ardi ƴewde wadde enquête ɓeɗon yimɓe ko neɗɗo biyeteɗo Eric Holder on kañum meeɗi wonde ministre de la justice e temps Obama kañum kadi e compagnie wi ko ɓen mbaɗata kaldata yimɓe siftinde on tan ko hanki hono kanko Roy Cooper woni ko gouverneur toon to Caroline du Nord kañum hoore mum yaltini hoore mum e liste yimɓeɓe ɗum noon ene wayno oɗo saaha joni heddi ko ɓuuri haala mum haalede ko donc kanko gouverneur mo Pennsylvania biyeteɗo Josh Shapiro kanko sénateur mo Arizona Mark Kelly kanko kadi gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walsh kanko kadi gouverneur mo Kentucky biyeteɗo Andy Beshear ene wonde kadi Pete Buttigieg on kadi ko ministre toppitito ko fate transport ɓeɗo ɗiɗi noon ene wayno ko mbiyama ene wawi hawnaki kañumen mo mbasa wonde yimɓe ɓurɓe ɗamineden cuuɓe donc ɗamina joni ko ɓeɗo wonɓe dow ɓe hono kanko gouverneur Josh Shapiro Mark Kelly e kanko kadi Tim Walsh ko ɓeɗo tato ɗamina hawnaki goto mumen ma ƴefta ɓeɗo ƴeftaɗe ɗen foof kadi ko hawnaki ma wallum kanko Kamala Harris ɗum ɗon ko gueɗe surtout partuɗe frontiére uji walla partuɗe pételaji surtout wonande kanko Mark Kelly o walla gueɗe goɗɗi partuɗe kadi wallude oɗon état beele natta wonde boɗejo surtout ko wayno Pennsylvania walla kadi ene wayno ko jogade expérience goɗɗo ballowo ɗum ko wayno kanko Tim Walsh donc jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko kanko Kamala Harris e nder kadi sondage uji kollaɗi taw holla toon ko toon surtout toon to Fox News ene wayno ko tuggi tan ɗum ko tuggi nogas ɗiɗi juillet ha nogas nayyi juillet ene wayno ɓe mbi wonde ko mbiyata sondage pour ɓurde yiɗede hakkude makko kanko Kamala Harris kanko Kamala Harris e Donald Trump ɗum noon siftini ɗon tan ko kanko Donald Trump kanko ɓurno Joe Biden yiɗede e ɗiɗo état ji nayyi kalteɗi foof kono e wayno oɗo saaha hande tugnade kadi sondage mo kamɓe Fox News ko moɓe kolli ɓe mbi wonde ko Wisconsin Kamala Harris joni o yarata ko 49%, Donald Trump wonti 47% pour yiɗede. Pennsylvania 49% pour Kamala Harris, Trump o wonti 46%. Toon to Minnesota Kamala Harris 51%, kanko Donald Trump wonti 43%. Toon to Michigan en wayni ko kanko Kamala Harris 57%, kanko Donald Trump wonti 47%. Ɗum ɗo fof noon ko wona sondage pour so tawi woteji mbaɗi hande, mais ko ɓe mbiyata ko woteji sondage ɓurɗo yiɗede, wona pour bawɗo wotanede hande. Ko wawi wonde fof ene wayni ko e nder kadi konngudi makko kanko président Trump o haali gueɗe kewɗe, ɗum noon ko interchange ɗe waddata e Fox News ɗeɗo balɗe fof. Nden hen gueɗel wi wonde ko on foti fottude Kamala Harris pour wadde mum débat, kono hen sahaji kadi o wi wonde ni e ɗum o sohlani ni par ce que kanko hawnaki nde Kamala Harris waɗate candidat nde tawa nde débat ji ponno wadde nde ɓenni, e kadi o wi wonde ko Kamala Harris ni wona candidat gonɗo légitime no ƴeftirani e kadi banno ɗum noon ko kamɓe ɗum woni kamɓe républicain ji koɓe kalata mbiyata ko wonde ko Kamala Harris no ƴeftirani ene wayno ƴeftugol leyɗele dictature ko wayno Corée du Nord en, ko yo neɗɗo addi tan lammine taw waɗanaka woteji, ɗum noon mbiyata ko waɗanaka woteji élection ngaji primaire. Donc jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko woteji mabɓe kamɓe démocrate en, surtout wonande délégué ji ɗi ko à partir de janggo fuɗɗoto. Ɗum noon woteji ɗi mbaɗata ko mbiyata virtuel pour kanko Kamala Harris e kala candidat goɗɗo bawɗo yaltude. Hay goto taw yaltan taw ko noon ɗo ɓe jarata ɗo henne ko sikka wonde o heeɓi, o wawi o wiya wonde o heeɓi ken won ujunnaji 4 délégué. Ɗum noon ko ɗum woni maximum démocrate en jogui. Ha hande kanko Donald Trump e tugnade kadi haaluji jaltuɗe hande hono gardinoɗo
ko mbiyata projet 2025 ɗum noon ko projet ko kuule baɗaɗe walla ko peeje baɗaɗe hono kanko Donald Trump so tawi o heeɓi laamu wonde holno ɓe mbaylirta ko kala ko fati États-Unis ene jeeya ko huula hen hono kamɓe oɗo projet hono kanko Donald Trump hawnaki maɓe guittude ni holko wiyete hankkadi woteji natta wadde e ɗum noon ko tugnade kadi e haala ka o haaldi e nde campagne holto wanno toon to kallidno pour nde o noddata hono chrétien ji o yonde yo ngar gotanamo ngol ɗo wonata la dernière fois ene woote ene jeeya hen kadi hono e nder projet ko haalata wiide wonde ko département d'état département de justice donc kala ko woni toon gueɗe ɗe ganduɗa ni ko kanko président yamirta ɗum ɗon ene jeeya hen koɓe kalata par exemple ko wayno FBI en ko kanko yamirta FBI mo foti nanggude walla mo fotani nanggude ɗum ɗo fof ko projet ji ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo takkano wiya wonde komo jeeya hen kono ene wayno ko dumunno ɓennuɗo kanko hoore makko yeddi ɗum kadi o wawi e nder ko tina kadi hono goto e conseil ji makko ni kañum hoori mum wawi ƴettade projet o wi ko oɗo projet 2025 ko ɗum woni ko jogori waɗi hen ƴettoje ko tampini campagne Donald Trump ko ɗum waɗi hono kanko gardinoɗo oɗon projet o ene wayno o ñalawma he kanko hoore makko o hollama wonde o démissionni ardade oɗon projet o démissionné kadi o itti hoore makko ni hay toon to héritage fondation ɗum noon ko fedde walla ko compagnie mo ganduɗa henne ɓe kutori ko on compagnie kadi ɓe ndendindi toon kene wona temedere e yimɓe sappo taw ko yimɓe conservateur uji ɗum noon ko guila e joom kalis en ha e joom gande en ko kamɓe ndendi kamɓe fof ɓe mbaɗi oɗo projet donc e tugnade kadi ko haaluji gummiɗo toon gaddaɗi toon CNN ɓe mbi wonde ko kanko dano sibabude Donald Trump wasi mum weltade e kadi e oɗo projet e kadi kañum hoore mum ñagade oɗo projet yo indimo itte hen ɗum waɗi kanko Paul Dan ene wayno o yalti oɗo projet e ɗum kadi ene wayno o ummima kanko hoore makko e héritage fondation donc ɗum waɗi hono kanko goto e conseil ji Trump ɗe o wi wonde ɗum ɗo fof ala ko nafarande tawde projet o waɗama e kadi ɗum ko wawi waɗede fof hankkadi kala ko Donald Trump haali walla gueɗe mbaɗe noon wiyete wonde koye projet 2025 jeeya taw kañum hoore mum ala ko nawi ɗum hen ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko biyeteɗo Dan Paul kanko gardinoɗo oɗo projet ene wayno o yalti e oɗo projet 2025 e kanko hoore makko kadi o démissionné e héritage fondation hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump e tugnade kadi e halluji gummiɗi e campagne makko ɗum noon ko toon to wonno Minnesota o haali o wi wonde ko so tawi laamu ngu wujjani élection ngaji ene wayni ko kanko jogori habde Minnesota ɗum ɗon noon e wonande yimɓe haraleɓe kadi ko fate e sécurité mbi ɗum ɗo fof ko peeje kadi ɗo wanno ha ñande 6 janvier yimɓe makko janoyi toon to congrès par ce que so tawi o fuɗɗima haalde joni wonde ko woteji ko gujjete walla gujja woteji ko gujjete taw addani dalilaji muɗum ɗum noon kadi ko hunde ne wawi ñaññinde yimɓe ɓe ganduɗa en jiiɗa famde haydara goɗɗum mbawa wadde woteji he fitin ko ɗum woni won donc ene wayno ko caggal nde CNN nde nodduno toon Lindsey Graham ɗum kadi ko neɗɗo supporteur makko no fewi jeeyaɗo toon to Caroline du Nord nde namdi ɗum wi wonde ko est ce que onon tawde kon supporteur Donald Trump conseil la mum est ce qu'on mbawi wiide ɗum yo oppu ɗiɗo haalluji kadi tawde an aɗa jeeyano e nden e toon to congrès nde yimɓe jentonde e kadi aɗa jeeyano e républicain ji jaɓɓe wonde ko woteji ɗi baɗɗanoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas haydara wujjaki hen ɗum noon yo ɗi gonɗin ɗum woni président Biden kañum hoore mum jaɓa wonde ko kañum gañi kono e wayno Lindsey Graham jaɓade wi wonde ko ɗum ɗo e wayno ko Donald Trump ko haalata tan ko yidde rentinde yimɓe muɗum wonde ko hawnaki woteji ɗi henna no wotirte ni so fewnitaka hawnaki ma woteji gujji ɗum kadi no wirni kanko Lindsey Graham o wi wonde ko ɗum Donald Trump faami wona kanko haalanta ɗum Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayni ko faade makko kadi kanko Donald Trump toon to New York procureur gonɗo toon Letitia James nde haalde han e nder halluji ɓe kalde en e jeyniyankoɓe mbi wonde ko affaire makko kanko Donald Trump ko tawanno toon ko coupable ko ene wayno 34 toñangueji ɗi o pawnoɗe makko ɗum noon ko sibabude kalisaji wiya o takkama o yooɓi ɗum ɓeɗo sukaɓe rewɓe surtout henno pour sudde won gueɗe ɗe patnoɗe campagne électoral hitande ujunnaje ɗiɗi 16 ene wayno ko kamɓe procureur New York ɓe mbi wonde ko ɗiɗon takke ene wayno ko fawa ko ɗum ɗon koko continte
ma toon to septembre ene wayno ko jugement artu e ma uddit case makko ma uddit ka makko fawa e makko ñawore muɗum ɗum noon ne wayno ɗeɓe namdande kadi est ce que cour suprême ko haali ko oɗo sa joni hono kamɓe procureur uji toon to New York ɓe kulani ɗum noon wabbunde kamaɓe ɓe mbi wonde ko cour suprême ko haali ko wi wonde ko kanko kala gueɗe ɗe waɗi officiel kanko Donald Trump o fota ñawire ɗum donc ko ñawra toon to New York ko fof wona gueɗe officiel e kadi hay sinno won seedeji gonɗi hen ɓe mbi wonde ko ɗiɗon seedeji ko yimɓe liggotonoɓe toon to Maison Blanche ko wayno gonnoɗo toon e conseil ji makko biyeteɗo Hicks o wi oɗon hayso seedantagal mum ittama ɗum bonnani kawa ko wawi wonde fof en wayno ko procureur uji New York mbi wonde ko ñande koye e lewru septembre kanko Donald Trump ɗo wawi rewde foof ma ñawore fewe makko pour so tawi mo soke walla so tawi mo yaafe walla mo waɗe probation habaruji men international hande toon to Israel walla toon to Palestine e tugnade kadi e ko CNN yaltini e ñalawma hono kamɓe Israel ɓe mbawi werlade bombe toon ɗum noon ko toon to Beirut capital Liban ene mbi wonde ko ɓe toɓɓuno oɗon saaha ko goto e commandant walla goto e ardiɓe Hezbollah gonɗo toon e ko kañum kadi woni bannoɗo planifié pour attaque bomboji neldunoɗi toon to Golan ñande samedi ha waɗi ken wiye 12 suka tugnade noɓe kaali mbi noon kamɓe Israel koɓe kaali e nder kikiɗe ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi warde oɗon commandant ɓe jaltinani photo ji noon ɓe jaltinani vidéo mum kono noon ko ɗum woni ko haala quelque soit baraɗo toon en wayno ko huulono ko en Israel wonde ma neldu bomboji kewɗi walla ma wadde attaque muɗum mawɗo toon to Liban pour ha wawa kadi wonde sababu guerre uddita guerre goɗɗo hakkude kamɓe Hezbollah e Israel ene wayno ko huulono ko waɗani ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko won mayɓe toon to Liban ko noon wona hunde grave no fewi tugnade kadi CNN no haaliri ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden mo continue kadi haaldude Benjamin Netanyahu e laamu muɗum yoɓe continue wawde liggade ko fate ene beele nanodiral ne waɗe toon to Gaza beele surtout yenne guerre gonɗo toon to Gaza o en darto par ce que e wiide mabɓe so tawi haare hakkude Israel e Hamas dartima tan hawnaki haare hakkude Israel e Hezbollah jogorani wontude tan kadi yeyede ɗon kanko Benjamin Netanyahu noon o yehino toon to nokku Golan to ene ñande samedi nde walla dimanche kono noon yiyama wonde ko actuellement yimɓe hoɗɓe toon ɓe par ce que doole men mbiyata kañumen ko wona Israel naaɓe ko arabeɓe hay sinno woni hen ko liƴƴi ko e diineji goɗɗi ene wayno jiyama ene gulla e makko ene kanko Benjamin Netanyahu kadi ene gulla e laamu makko mbi ko kanko woni probléme uji ɗi ɗeɗo caɗele foof jiiɗa kadi o watto jiiɗa kadi guerre o continue ha kene ene adda kadi caɗele goɗɗe wonande ɗumen donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israel kamɓe mbawino bumbude toon to Beirut hande ɓe tu e wiide mabɓe ɓe mbarimo ɓe jinno toɓɓude o ɓe mbari ɗum kono noon anda taw heɓa confirmation goɗɗo yaltani taw to banggue Liban walla to banggue kamɓe Palestine ji jaltude joni toon to Iran hono kanko gardinoɗo Hamas biyeteɗo Ismail Haniyeh ene wayno wiyama warama ɗum noon ko hande subaka mabɓe toon to terrain subaka alarba ɗum noon tugnade kadi noɓe kalimi mbi wonde ko kanko hoore makko caggal nde o yeehi to tawtorede hono inauguration président kesso cuɓaɗo toon to Iran ene wayno ko caggal muɗum kanko e bodyguard makko foof ɓe ene wayno ko Israel naaɓe neldi yimɓe waroɓe mum mbari jane mabɓe toon to galle makko toon ha tugnade hande no communiqué o haali andaka taw noon holde wara est ce que ko subaka mercredi maɓe wara walla wara ko gila talata ɗum noon e wayno ko haali ɗum ko télévision kamɓe Iran e kamɓe kadi communication gommiɗo toon to Hamas kanko Ismail Haniyeh noon o yaranno ko duuɓi 60 donc ene wayno ko tuggi ujunnaji 17 ko kanko woni gardiɗo ko mbiyata mawɗo groupe Hamas e kadi ene wayno ko kanko hoore makko mo jeeya e gaɗɗi ɗi ganduɗa kala opération ngaji baɗuji ko kanko woni kanko Haniyeh noon ene wayno ko base makko o wonno ko toon to Qatar ko toon ɓuuri wonde kono noon noɓe mbiri ni ko caggal nde o tawtora inauguration hono gardiɗo leydi cuɓaɗo yo ardo Iran ko caggal muɗum o tawa galle makko wara kanko e garde makko
a habaruji men international toon to venezuela ene wayno ko leydi ndi fuɗɗima ñadde no feewi ɗum noon ko seppoji keewi toon tuggi tan ha hanki subaka ha oɗo heure mo gonɗen ɗum noon ene wayno ko kamɓe seppoɓe ɓe kadi ɓe mbawi fottude e police ɗum no e militaire uji kewɗi garɗi toon surtout to guure mawɗe to surtout toon to caracas kadi taw kadi ne mbawi ɓeɗon policier ji tan berlo ko wiyete bombuji lacrymogène eɗen berlo eɗen pellani hay ay kuuri taw ko kuuri plastique ɗum ɗo fof kadi nangga yimɓe kono woni tension tugnade kadi e nelaɗo toon taw ko RFI biyeteɗo Alice campagnol o wi wonde ko ene wayno ko oɗo sa joni ala photo leydi ndi holto to dillani sappo e goho neɗɗo maayi hen e kadi waɗi gañanɓe hay hono kanko Nicolas Maduro noon o yalti télévision omo haala o wi wonde ko ene wayno ko onon goni responsable ɗeɗo caɗele hono kan o hucciti konngol makko noon ko biyeteɗo Gonzales Urrutia e kadi o wi wonde ko ene wayno kadi hono kanko kadi madame biyeteɗo madame biyeteɗo Machado o wi ko onon goni responsable kala gañiɓe hen kala ko wiyete hen fitinaji baɗɗi toon délinquant ji gonɗi e laabi ɗum noon bandiji yimɓe gañiɓe hen yimɓe mayiɓe hen e kadi kala ko bonna hen ko onon goni responsable e kadi ene wayno ko ma lawol yetto on lawol justice ne foti renede ɗo to Venezuela donc ene wayno ko ɗum woni ko kanko Nicolas Maduro ko haali ko wawi wonde fof ene wayno ko no président assemblée mabɓe national biyeteɗo George Rodrigues kañum ɗum ko neɗɗo bandum kanko président o namdimo wonde ko gardiɗo seppoji ɗi hon debbo ene wayno ko kañum hoɗum yo nanggue nawe kaso pour que sibabunde caɗele baɗɗe toon nde ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni leydi ndi surtout jeunesse e kamɓe contre laamu ngu koko ɓeydi ko ɗum noon ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko Lula gardiɗo leydi Brésil e kanko kadi président Joe Biden ene wayno ɓe noddi wonde ko laamu Venezuela yoɓe mbad peeje fof beele résultat ji ɗi ene mbawa ƴewtede ɗum noon tugnade kadi ko andano e subaka hono kanko Gonzales on wayno ko gardiɗo opposition o haali no wi wonde ko ɓe jogui joni preuve ji mabɓe ko fati e woteji wayno ko kamɓe gañi ken wona 70%. ɗum noon anda ko ɗin preuve ji goni kono ko wawi wonde fof ene wayno ko leyɗele kewɗe surtout États-Unis jeeya hen ene jeeya hen kadi leyɗele jeenayyi gonɗe toon to Amérique du Sud ene continue ñagade ha hande hono kanko Nicolas Maduro yoɓe jaltin kala ko wiyete kala ko fati résultat ji woteji ɗi pour ha ƴeewe holko woni hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Maduro pour le moment o jaɓani heeɗade ɗum ɗon ene wayno ko déclarama déjà ko kanko gagni e kadi ene wayno ko leydi ndi fof oɗo sa joni woni hen ko militaire uji ene ndena laabi ɗi e kadi kono noon ko wawi wonde fof ene wayno seppoji kadi nen continue jamma e ñalawma toon to Venezuela joni noon États-Unis holko wawi wadde tugnade kadi haralaɓe haalɓe hande toon to NPR États-Unis wawi continue wadde sanction ngaji muɗum sifti noon tan koye lebbi ɓennuɗi ɗi hono kamɓe États-Unis ɓe jamɗinino wonen sanction ngaji sibabude wideɓe wonde ko sanction ngaji ɓe gonɗi e Venezuela ɗi ɓeydi ko caɗele gonɗe toon ɗum waɗi yimɓe hewɓe naati ɗo e États-Unis taw gummi ko toon to Venezuela ɗum noon ko sibabude so tawi kadi ɓe ɓeydima wadde kadi sanction ngaji goɗɗi hawnayi kadi ma ɓeydu wallude yimɓe walla ma ɓeydu kadi pusde laamu ngu ɓeydade ɓittude yimɓe wonɓe toon ha kadi ko yimɓe hewɓe kadi ne gummo toon to Venezuela enen ndewa e laabi pour nadde États-Unis ɗum noon ene wayno ko oɗo sa joni ko anre mawde wonande kamɓe États-Unis holko ɓe jogori wadde ha ɓe mbawa haaldude e laamu kanko Nicolas ɗiɗo woteji holno mbawi réglirede toon to Algérie tugnaki kadi habaruji gumini toon to radio France international caggal nde kanko gouvernement kanko président Emmanuel Macron nde o haali wonde ko ene wayno ko oɗo saaha ɓe jiiɗi ko ɓe gonɗini hol plan mo Maroc jogui ko fate Sahara occidental donc ene wayno ko eɓe jiiɗi wallude hono Maroc pour hebde kala ko wiyete Sahara occidental ene wayno ko Algérie kañum hoore mum ene wayno oɗo saaha joni wi wonde ko yamiri jooɗaniɗo ɗum toon
joɗaninoɗo ɗum toon to France on ambassadeur muɗum yo ummo toon ko yacci ɗum noon ne wayno ko firti wonde ko jokkodiral hakkude France e Algérie woni kadi koye caɗele mawɗe ɗum noon ne wayno ko nder ko konguɗi ɗi ɓe kaali kamɓe Algérie naɓe mbi wonde ko France en ma ƴeftu kala ko wiyete responsabilité muɗum kala kadi ko woni battande position ngaji ɗi ɓe ƴefti ɗi surtout ɓaddita nder Maroc e wasde kadi considérde Algérie ne jogui en jogui hen ene jogui ene foti jogade hen miijo muɗum walla wasde kadi walla wasde kadi ɗoftade gueɗe ɗe ganduɗa enne kalanoɗe taw ko peeje ɗe ganduɗa Nations Unies wonno pour régler probléme Sahara occidental ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha hande hono kamɓe Algérie ɓe mbawi kadi ruttade haade ndeɓe gonno siftinde on tan e nder kital ɓennuɗe hakkude mabɓe ñaaɗi no fewi ha kamɓe Algérie ɓe mbi wonde ko hankkadi hono France hay avion muɗum goto fotani weyde e weeyo mabɓe kamɓe Algérie ɗum noon ko guila e avion ngaji civil en ha e avion ngaji militaire donc ɗum en wayno ko ɗon faya oɗo saha joni tawde kamɓe ɓe rottiri ambassadeur mabɓe gonnoɗo toon to Paris toon to Mali ha hande kamɓe laamu militaire gongu toon ɓe jaɓani haalde wonde ko e nder maaɓe mabɓe toon to janu bonnongu toon to wuuro wiyetengo Tinzawuten ɗum noon ko banggue funnague leydi Mali ene jeeyano hen yimɓe taw ko Touareg en ene wayno ko kamɓe Mali ha hande ɓe jiiɗa haalde wiide ni wonde ko Touareg en jeeya yimɓe walloɓe ɓe haɓede zone habde waɗa boniyankoɓe kono noon ene wayno ko communiqué gummiɗo kamɓe groupe Wagner en kaali mbi wonde ko ene wayno ɓe mayirama kene wona nogas e quelque neɗɗo taw ko yimɓe Wagner en wondunoɓe mabɓe kamɓe haɓeteɓe Mali wonɓe toon ɓe ha hande kamɓe Malinaɓe ne wayno ɓen continue ƴewde oɗo saha joni holmo ɓe takkata wiide wonde ko kañum balli ɓeɗo waɗa boniyankoɓe ha wawi dartade militaire uji mabɓe hay sinde wonde ɓe paami wonde ko Wagner en mbarama hen walla kadi kamɓe koye mabɓe mbarama hen hay sinde ɓe gonno e Wagner tugnade kadi e yimɓe analyste uji surtout taw ko américain ɓe mbi wonde ko kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon to Mali o ɗum waɗaniɓe découragé ade surtout continude wawde liggodirde e Wagner ɗiɗo mercenaire uji jeeyaɗo groupe wiyeteɗo Wagner jeeyaɓe toon to Russie ɓe mbi kadi ko yimɓe jeegomo mbarama toon to Tinzawuten ɗum noon ko taw ko wari ɗumen ko drone ɗum noon ko caggal nde kadi nde attaque bonɗo toon ha kene wiye yimɓe ken ɓuura nogas neɗɗo maayi toon ɗum ko tugnade kadi communiqué gummiɗo walla tugnade kadi article gummiɗo radio français bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ko ɗi kabaruji min joggan noon hannde oɗo ñalawma talata 33 lewru juillet hitande ujunnaje 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi jarama.